Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tawni banndiraaɓe ene moƴƴi. En njuuriima fof en. En njettiri Allah ndeɗo jonnde. En njettiriima kadi e moƴƴere makko ndeɗo jaŋde nde o addani en, en paama heen diine men, e neɗɗaagal meɗen, e ngonka men. Taw ne weeɓi, sabu ko e ɗemɗe meɗen. En njetta Ceerno Abou no feewi e darnde makko maantinde e dow gaynaako nde ngannduɗaa batte mum ne laaɓti, ne peeñi no feewi e kala dewɗo e duɗal ngal, e kala keɗiiɗo duɗal ngal. En njetta mo heen no feewi. En njetta kadi janngooɓe no feewi, sabu ko tinni ko fof, so tawii ɓeen tinnaaki, woni heɓata ko heen. Nde tawde woni heɓi heen noon, ndeke eɗen njetti janngooɓe no feewi, sabu tinnaare maɓɓe wonaa sara e huunde he. En njetti kadi jinnaaɓe no feewi, sabu sinno ɓeen ne ndarnooki njaɓi ko waɗtee ko, ne waawi laƴanno, rewa haa laawol. En njetta ɓe heen no feewi kamɓe. En njetta ƴettere keeriiɗo, musidɗo peccuɗo e galle mum, rokki ganndal. Sikke alaa ɗum ɗoon, o waɗi ko mo yettire no feewi, gila aduna haa e laakara. Sabu ko hoore makko waɗani balgol tiiɗngol mawngol. Ngati ganndal, ko ɗum woni ko ngannduɗaa hoore ma, ko mawnirtee ko mawni fof. Ganndal, kala mawɗo e aduna he, ko Allah mawnin ma goonga, kono ɓuri heede ko ganndal o rokkiri ma mawnugol ngol. Ɗum waɗi ganndal ko huunde nde kala leñol jogorngol ɓamtaade, alaa e sago waɗa ganndal daaba, waawa waɗɗaade heen, waawa yaarude yeeso. So ganndal sakkaaki, hay huunde foocataako. Ɗum waɗi noon, dokkirɗo ko foti nii pour ganndal, on foti yetteede no feewi, o mante no feewi. Allah jaaraama, o jaaraama. Yo Allah ɓeydan mo moƴƴereeji. No yettirɗen mo nii, noon yettirten dariiɓe njoɓa jaŋde nde, gila fuɗɗii haa jooni, en mbakkilii heen huunde fof pour jaŋde nde waawa yaarude yeeso. Sabu so wiyaama maa gooto fof yoɓa ne jannga, maa o jiɗɗo janngude tawa waawaa yoɓde. Ndeen noon, yoɓooɓe haa yimɓe fof njannga ɓe ɓenna, yo Allah yoɓ moƴƴere ɓeydan ɓe haa heewa. En kaynataa caggal dariiɓe e mahde nokku o, ɓe mahiino aduna e mahgol ngol kadi. Haa jaŋde ɓuri waawde fooccitaade, ɓuri waawde rewde laawol. Sikke alaa ɓe ndokkii jaŋde nde qiima, ɓe ndokkii nde valeur no feewi, no feewi. Kamen ene mawni qiima, mawni valeur maɓɓe. Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Eeyi, so en ɓennii, ngarten naatde e toɓɓere men nde. Ko toɓɓal jaajngal noon. Ko toɓɓal jaajngal, so en njibinaani, affaire dewle gasat, njahataa yeeso. Waɗde ko maa resondire nde jibine, on sahaa won yimɓe ngoni e ɓeydaade. Ni ɓe keeri fof noon, ko noon sens yimɓe heewirta. Ko ɓuri heewde. So ɓe njaarani, ɓe njaarani, ɓe njaarani fof renda, arta rende, renda ngo yaara yeeso. Waɗde dewgal ɗum ngooroondi, so tawii renndo ene mahee, ngooroondi ndi ko dewgal. Ɗum waɗi dewgal wonaa huunde saraare, wonaa huunde bele kuyɗeere. E denndaangal e bannge fof. Sabu hay Allah subhanahu wa taala e hoore mum e Qur'aana he, waawa yaarude yeeso. Ɗum waɗi dewgal wonaa sara. Kadi ko haaletee heen ko, yo debbo waa ni, yo debbo waɗ ni, yo debbo wonir ni, yo debbo muñir ni, yo debbo waɗ fof, ko haa ko ndaartee dewgal ko tan heɓoo. Sabu dewgal, haqiiqa ndaartetee heen ko ɓesngu. Allah wi, "Nisaa'ukum harthul lakum, fa'tu harthakum anna shi'tum." Rewɓe mon ko ndemeteeri mooɗon, ko gese mooɗon. Ngesa ko ndaartetee heen? Huɗo. Ko ndaartetee heen? Wonaa ko a aawata. Njiɗɗaa ko mo ngaawɗaa ɗon ko, ko yejjibin haa heewa daña. Nde rewɓe mon ko gese mon. Firti ko nokkuuji ɗi ngannduɗaa on mbaawi remde heen, dañon heen ɓesnguuji. Nde haqiiqa ndaartee ko ɗum, ndaartee haqiiqa dewgal ko ɗum, ko ɗum ndaartee heen. Aduna hannde o noon, so tawii neɗɗo tinnaaki e hoore mum, arti e hakkille mum, ɓe nan njogii télécommande uji, ɗowooji hakkillaaji, nannga hakkille ma, ɓe mbaɗa heen ɗo ma. Ɓen noon, holno njiirata dewgal? Ɓe njiyata dewgal tan ko tuuyo woni heen. Ko gattarɗo tan, gattarɗo tan, ngoni tan e jallal gasi, ɗon tan. Ndakam o tan, ɗon tan woni heen sohla o. Ko ndamdi e o tan gasi. Kamɓe noon ɓe njiirata. Ɓe nganndata noon ɓe njiirata kamɓe. Ɓe mbiyata yimɓe ndes, kono woti yimɓe jibin. Walla woti yimɓe jibin haa heewa. Nde ɓe o dewgal won kamɓe faalaɓe ɓe wona dañde ɓesngu woni faandaare nde. Alaa. Ko dakammi o tan woni faandaare nde kamɓe. Ɗum waɗi kamɓe, ɓe njahani haa ɓe ngurte yimɓe e golle puuyɗaagal gorko e gorko, debbo e debbo. Nden jaasere ɓe ngurte yimɓe. Sabu ɗum, dakammi o tan ɓe cohli heen, ɓe cohlaani heen ɓesngu, ɓe cohlaani heen ko fayida, fayida jiltere heen. D'ailleurs kam, so ɓe jokki, woti ɓe jibin, yimɓe ngusto ñande fof, woti ɓe njaaru yeeso. So tawii noon neɗɗo ruttaaki e hoore mum, heɗiima e maɓɓe, ko yimɓe mbasatnoo hanki mantoroo ko, ɗum yimɓe mbatta huɗoraade hannde. Hanki gooto fof yiɗi ko ɓesngu heewngu, yiɗi ko ɓiɓɓe barkinɓe, ɓiɓɓe mawɓe heewɓe. Hannde holko wiyetee ɓikkon taton so heewi haa ɗon. Yimɓe fof ne kawjina haa kawji, ne ngadda haa heddo ɗon. Woni hankadi gooto fof miijoto tan ko dakammiiji ɗi, amma fayida dewgal ɓesngu e ko nanndi heen, ɗum ko heewi heen natti miijaade ɗum hankadi. Waɗi noon ko hakkillaaji ɗi lawƴaama, lootaama, ɓe naanni heen ko maɓɓe ko, ɓe ngitti heen ko fotnoo wonde valeur neɗɗo ko. Ko ɗum woni ko njiyata yimɓe nanngira dewgal no foti nanngireede ni. Mbiɗen maami dewgal no kaari foti nanngireede ni. Ɓiɗɗo heewaani waɗde fawti heen daande so wonaa wiide minen min jaɓi. Holko waɗi noon? Ɓiɗɗo ne anndi jinnaaɗo mum suɓata ɗum so wonaa ko ɓuri mum. Omo anndi, on ne anndi toon ko anndaa kanko. Aɗa ko yaa ɗum suɓoyo ko anndaa, jinnaaɗo suɓanoo mo, on ne anndi kañum fof. On so suɓiima suɓanoo ko ɓuri makko. Ko ɗum saabi diine Allah o ne wiya, baabiraaɗo ne jogii hakke waawde waawnude ɓiyum debbo, so tawii ko mboomri, o yiɗi ɗum gorko, so debbo yiɗaa ne woodi ɗum forsude, debbo resa ɗum. Holko waɗi noon? Debbo ne waawi sikkude goɗɗum ko alaa toon. O wiya on fof e sikke makko he. Wadde woni ballal makko kam ko waawnude o naata heen mbela omo daña ɓural ngal. So yehii o suɓoyi tan ma o faam, ma o deeƴ. Heewi de no kumaari. Taw ɓiɗɗo naata dewgal nde yiɗaa. Kono so yehii haa ɓooyi tawa ɗum ɗo tan woni jam makko ndekete. Haa nen ɗo, haa mbarde o heɓi ɗo. O wiya mbarde o heɓi ɗo. Misiri ɗum ne heewi tan. Maɓɓe fof ne mbaawi taskaade. Awa. Waɗi noon ko ndeen, ko yiite dewgal ko ɗum woni ko yiilatnoo heen, ɗum woni dartatnoo heen. Wonaa mbaadiiji ɗi. Ndeen, a yiyata debbo ene foppo haa ene wojjiki noon. A yiyata debbo ene waɗa gaateeji mbaɗa noon ɓe fof. Holko saabi ɗum? Saabi ɗum ko wonde neɗɗo o, ko kanko yiiltee. Wonaa mbaadi yaltal, wonaa, wonaa, wonaa. Hannde aduna hannde o noon, holko kewi hannde? Yahata yettaaki gaa kam. Foppaade nde on bone kam, alaa ɗo heddi hannde mi sikki. Ɓe naanni heen jooni, won poɗɗe njarta, joomum ɗo ƴuufa, ɗo sewa. Hay on bone naati hannde. Hay on bone ari. Wadde kamɓe yanɓe fof, debbo ko kuutorgal tan. Tan ko on bannge tan huutorte, ɗo gasi. Yo waa no ngannduɗaa ko jiɗɗo fof tan, ne sohli mum on bannge, so sohli gasi, gasi. Neɗɗaagal alaa heen. Ko ɗum noon, juulɗo o foti ruttindaade, ɓutto e hoore mum miijo, annda kañum ko neɗɗo. Wonaa kuutorgel golle puuyɗi heen. Kadi wonaa cabalal dawaaɗi, ndu loɓɓo hannde, ndu, no wiyetee, ndu meɗɗo janngo alaa. Eɓe mbiya, kala debbo baɗɗo fayida, yiɗaa worɓe heewɓe. Gorko gooto yoni ɗum. Kala gorko baɗɗo fayida, debbo gooto yonaani ɗum. Eɓe mbiya. Ete en nanndi heen. Noon Allah tagiri neɗɗo, subhanahu wa taala. Kala ko njiɗa o wi o waɗi. Ɗum woni ko yaade neɗɗo ko. Ewa. Ɗum waɗi enen ɗo tinɗen, woto kawjen, duttoɗen e koye men, duttoɗen hakkillaaji men, ngonɗen e neɗɗaagal meɗen. Ko nawi ɓe ko woto nawen. So tawi debbo heewi ceerle, o wonti meɗete tan, yaaɗa meɗe, yaaɗa meɗe, yaaɗa meɗe. Yooɗaani, silwisaani, feewaani, ɓuraani. Ɓiyi ko oɗo yette Kan, oɗo ɓiyi ko yette Ba, o ɓiyi ko yette Kamara, ɓiyi ko yette Siso. Yahaani. Han? Sinno mayɗa, eyi, ko mayɗa, kono joomum bamum ne wuuri. O ɓiyo bamum ne wuuri, o ɓiyo bamum ne wuuri, o yette Kan, o yette Siso, o yette fof ɓiɓɓe makko, debbo goto. Yooɗaani. Ɗum waɗi noon joomum tinno. Alaa fof gonɗo e suudu welndu tan ɓoldu, ndu mettaani alaa, on alaa. Muñal tan jogii cuuɗi. Kala deƴƴo suudu mum ko muñi toon. Muñal tan jogii cuuɗi. Ko noon noon, moƴƴuɓe noon ko muñooɓe ngal. Allah wiyi, "Fa salihatu qanitatun hafizatun lil ghaybi bima hafiza Allah." Rew moƴƴuɓe ɓeen ngonata ko ɗoftiiɓe. Kadi ɓe ngonata reenooɓe ko suuɗii ko, sabu ko Allah reeni ɗon ko. Hakkunde ma e joom galle ma, ko sirru Allah won ɗon. Ko keccindirɗon ko fof, so naatde suudu on ngiɗi. Ko sirru Allah won ɗon. Kadi debbo moƴƴo ko malal gorko. Debbo moƴƴo ko malal gorko. Ɓe mbi sa ɓuraama yimmo moƴƴo, wa feere ɓura debbo moƴƴo. Sabu debbo moƴƴo sa jogii ɗum, ɓernde ma deeƴat. Sa yalti mo koye sippiro. Allah khayri insan fi kabadin, min tagri ko sippiro. Sa yalti bool tan naati e sippiro. A sippire nde dañirɗa huunde pour galle ma. A sippire nde kisirɗa. A sippire nde ndeeƴirɗa. A sippire saka joom meccal. A ƴeewe ko meccal ma ngal no dañirɗa heen huunde. Sa alaa meccal, a janngo e meccal haa daña huunde. Sa waawi janngo meccal, a alaa meccal, a ƴeewa nde dañirɗa huunde. Goɗɗo joom meccal liggiima tan, ay sago ko sippire tan wona. So joom arti nder suudu mum noon, arti nder suudu mum, debbo mum o deeƴna hakkille ma, deeƴna ɓernde ma, artira neɗɗaagal ma, haa poftoɗa, daña jam, njalta kadi. Allah, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Mi jeyaa kayitaaji Allah. O tagi e mon, o tagani on, o itti e mon, o tagani on han suddiiɓe. Hol sababu? Mbele ndeeƴtoyon to maɓɓe. Ay. Sa yii caɗeele haa a tampi, haa muusi, a arti nder galle, o wallu ma ndeeƴa, hakkille ma deeƴa, o fooftin ma, o ɗaannan ma, o deññi ma haa hakkille ma fof arta, ɓanndu ma fof foofto, sa yii heen mbaawi jokkude golle. Ɗum woni debbo moƴƴo. Wonaa e artan, nde ngaɗɗa galle fof ko dukuuji, nde ngaɗɗa galle fof ko ciiftaani, ko ɗuurtaani, ko ɗum manki, ɗum alaa, tan, tan, tan. Allah suure. Fofta ko bool fota nder galle, joom ko gurɗo basaɗo. Seydina Ibrahima alayhi salam, baamen Ibrahima. On Allah wi woni sehil muɗum, Khalilullah, sehil Allah. Seydina Ibrahima. Ko on sinci Makka. Nde o sincata Makka nde, o addi dusu makko nde ɓinngel tiggel Hajara, no woni tiggel Ismail. O wiya yo yawna Makka, o acca ɓe toon. O ari haa ɗo Makka woni hannde ɗo. Ɗo Kaaba ɗo, ɗo Kaaba o woni ɗo. O joɗni ɓe ɗon. Debbo o tan ɓinngel muɗum. Ɓe njogii sasel maɓɓe. Terno seeɗa, njorni seeɗa, ndiyam seeɗa, huɗusur maɓɓe. O fokkiri omo yaha. Debbo wii mo, "Hey ma, an kam, ko ɗo ngoppataa minen tan?" O wi, "Aa." "Ka jamiraaɗo ɗum?" O wi, "Aa." O wi, "Eyya." Jamirɗo mo yoɓata ko min, ƴeewa debbo no mawni hakkille. O wiyaani mo, "Ijam, ndere ɓe ɓolde ngoppa min ɗo. Min, nde yiɗaa min." Alaa, o wiyaani noon de. O wii mo ko, "Yah, jamirɗo mo yoɓata ko min." Hay o dañi ɓernde Seydina Ibrahima alayhi salam. Seydina Ibrahima yii. No e waade fof, ko joginoo gasi, ndiyam gasi, ñamri gasi, ɓinngel nana wayi ɗam, ɗum ko wayi heege. Yumma alaa ko jogii. O ŋabbi dow hayre, omo yonngo, o ƴeewa sonkuye, hay huunde o yiyaani. O jippi, tacci caangel nan ɗon, caangel alaa ndiyam hay dara. O yehi haa hayre woni, o ŋabbi to, omo ƴeewa, o yonngo. Laabi ɗiɗi o yaha mbaɗa. Hay dara o yiyaani. E jeeɗiɗo ngo o nani dillere hedde ɓiyiiko to dego fay toon. Weeti o tawi malaika ne asana mo ɗum. Ay to doganno laabi jeeɗiɗo haa hannde, en dogi laabi jeeɗiɗi. Kala jaaɗo Makka haa jeeɗiɗo, kala jaaɗo haa jeeɗiɗo. Doga ɗum laabi jeeɗiɗi. Hakkunde Safa e Marwa haa hannde. Ay debbo moƴƴo. Malaika ari asani ɓe Zamzam. Ndiyam ɗon so a ari tan, so a heɗino a haarat, so a ɗuɗno a ɗum ɗo. Fof na heen. Haa Allah addi ɓe yimɓe kodde maɓɓe. On Ismail, ndi haa mawnoyi, haa resoyi e nder yimɓe arɓe. Seydina Ibrahima yiɗi ɗum laawol gootol. O yetti, o tawi debbo o, debbo o anndaama, debbo Ismail. O samini haa gasi. Debbo o bismii mo, kono noon bismaango ngo teddaani no feewi. Nayi fof kam bismii mo, o wii mo, "Aan, no mbaɗɗon ga? Ko on tampaani?" Debbo o wii, "Eh, tampere ɓolde. Gorko am hay dara alaa. Ñande fof ko jaaɗo, min njehi, waañoyi. So dañii adda minen, so dañaani gasi, min mbalda noon. Tampere ɓolde won ɗo, ɗo kam yahaani e batte." Haaliji mbaɗ ɗum. O wii debbo o, "So joogal ma arii, mbiyaa mawɗo gooto wiide mi samina, mbiyaa mi samina mo. Min wii, yo wahli dama suudu makko ngal. Dama suudu ngal ɗo woni ɗo, yo eggi ngal, o waɗa ngal banngoɗo." Seydina Ibrahima yehi. Seydina Ismaila ari, ɗum ɓiyi ko, debbo e mawɗo gooto ari ɗo, mawɗo kawniiɗo. Kaalo haali, faamata haalaji makko ɗi. Mawɗo, si mawɗo haa gasa noon, Ismaila anndi ko bamum on ɗo. O wiya, "Hol ko mawɗo wi?" O wi, "Mawɗo wi ma, ya wahli dama suudu ma." Mi anndaa ko firata. O wi, "Mbiɗa?" O wi, "Ya wahli dama suudu ma." O hocci box ma, hokka ɗum on. O wi ko mi seeɗa. O wi ko mi seeɗa. O hocci box ma, hokka ɗum on. Ah, debbo itti box fof. O resi goɗɗo. Seydina Ibrahima acci laawol gonngol, tawi ɗon debbo kadi. Tawaano ɗon Ismaila. Yetti salmini debbo o, jaɓɓii mo no feewi, anndaa mo. Kono jaɓɓii mo noon ko mawɗo, mawɗo jooɗɗo, moƴƴo. Teddini mo, joɗɗini mo. O wi, "No mbaɗɗon ga?" O wi, "Min e jam, min e neema, Allah rokki min no yaajnani min. Min ko kam tinni, alaa ko añani kam, alaa ko haɗi kam. Hay dara manka." O wi, "Mbiyaa mo, min wi, ɗo sunga toon ɗo, yo accu ngal ɗon." Debbo wi, "A jaaraama baaba." O wi, Seydina Ismaila ari. O wi, "He, hannde moƴƴo ari ɗo. Mawɗo moƴƴo, kawniiɗo, mbaɗo ni o suwi mawɗo haa gasi." Ismaila faami. O wi, "Hol ko mawɗo wi?" O wi, "Mawɗo wi, ɗon sunga ɗo woni, yo accu ngal ɗon." O wi, "Alhamdulillahi." O wi, "Ko yo mi jogo mo, oto mi seera." Ƴeew, ƴeew Seydina Ibrahima alayhi salam. Ɓe mawni Allah ni. O suɓani ɓiyiiko. Ƴeew ko suɓani ɓiyiiko. Debbo gaybinoowo, jeyfitoowo, jawoowo, o wiya yo seer ɗum. Sabu on jogita ko moƴƴi. Ne foti yewande joom galle mum. Ne sefira joom galle mum. Ne famɗina joom galle mum. Ne wiya on tinnaaki. Ko caɗeele wona, hay dara ala. Ko ni, on jogita ko moƴƴi. Wadde yo seer on. Nde debbo e addi mi wiya ko moƴƴo, emin hay dara mankaani, emin njetti Allah, emin njogii Allah yaajani min, te mi anndi o yaajani. O anndi o ko debbo o, o jogita ko moƴƴi, sabu o ne muñi, ne yii ko waɗna, yawaani ko waɗna, ne teddi, ne teddini, ko o jogita ko moƴƴi. Ko on yiɗaa e galle, wadde on hedda e galle. Debbo moƴƴo woni faaro gorko, woni dañal gorko. So yiima a tampi tan, o tampi. So wonaa a foftu, o foftoraako. So yii aɗa heeɗi, so wonaa a haar, o foftoraako. So yii aɗa holi, so wonaa a holtu. So yii a tunni, so wonaa a laaɓ, o daƴata. O yiɗaa ɓureɗaa, o yiɗaa tampa, o yiɗaa nuska, o yiɗaa mbaasa, o yiɗanaa mo ɗen fof, ɗen fof geɗe. Ɗum waɗi dayma kala ɗo darii, omo timmin ma, omo teddin ma, omo yonna. Hay sinno nder to, won ko wiyata ma, mbala kam so arii, o yiyaani so teddungal. Kadi kala ko yiima nder, a tawat ko ɓural ma woni heen. Alaa nde wiyata ma huunde so wonaa taw ɓuran ma wonde. Mbaɗ noon ko nafoore, ko ballal gorko. Ko ɗon Allah wi en, rewɓe moƴƴuɓe wonata ɗoftiiɓe. Wonata ko ɗoftiiɓe, wonata ko kadi ko suurooɓe, wonaa weejnooɓe joom galleeji mumen. Ene jeyaa e caɗeele, ene ceerno jofori jooni ni, caɗeele gaddooje ceerɗe njiyeten ɗe, ko haali ko ene jeyaa heen no feewi. Goɗɗum ko ɓuri ɗum haawnaade ko ene jeyaa heen, holɗum? Debbo foti yorngo. Nelde gorko. Ko fiya foti ngo, woppo, machallah. Oɗo kay fof nani. Taw foto ngo foti noon. So yimo janngo ya mata wona o wonno. Gila yiyande aduna tan. Taw yalti mum haalaade. Te ko kaalano ko ɓe mawnude ni, no wayi tiiɗde ni. O gasi ustaade mum. Walla gorko foto yalgo nder debbo o. Même chose, debbo wiya gorko ngo foto, machallah. Gorko mbaɗi noddu fayde kay, o kay mi ƴetta ɗum. Taw gorko o yahaani. So yii ɗum janngo e jam, wiya alaa, wonaa o. Hay ɗum yiyaama. Fotooji ɗi ne punta no feewi. Woto yiya fawo heen. Fawo e neɗɗaagal neɗɗo o. Fawo e faayidaagal neɗɗo o. Fawo e ɓural neɗɗo o. Kono fawo e mbaadi makko boowal ndi. Heewi jooɗɗo, jooɗɗo, jooɗɗo. So naatdi suudu balɗe tati. Kono bone jaltirta. Sabu neɗɗaagal alaa heen. Won goɗɗo mo ngannduɗaa yooɗaani kono so naatdi suudu balɗe tati, a wontaa jaɓde sertude e muɗum. Sabu neɗɗaagal ne heewi e mum. Neɗɗo ko neɗɗaagal tan. Neɗɗaagal tan. Wonaa yooɗde, woni reseede. Heewi yooɗɓe noon ɗo keewi tan ɓe ndesaaka. Reseede ɗo haa reseede jam.